Mbaɗɗa Asile jam tan mbaɗɗa e tampere mawɗum kay mawɗum ne jam tan ne mawɗum bisimilla ba ɗumi jaaɗo tan ha tampu Binta wadde yalte e yeeso ma ngo ar jam tan yalte e yeeso ma ngo ko mayi ɗo ay jiiɗo mane andi kama heɓ an hande ka tampuɗo hocconoram hocconoram e ɗel tampuɗo cara jagana wujam ɗi fof ni an kam to mummiɗa galle kawum Amadou en galle ka mum Amadou an noon a tooñi kam de a tooñi kam ha e yeeso Allah ɗo joni sa yeehi galle ka mum Amadou en wona secrétaire ko min nelma i Binta an aɗa woni sehilam jogoɗa probléme an e Amadou mi anda mbaɗa wawi hen jokkude enɗam ummotama ɓonno paɗa mi jokka hen enɗam kono o andirta noon o sikkata ko min nelma Amadou tawi kam yaade toon ko beele mami arta hakkille mum mi waajo ɗum fonda rewɓe mum ɗum nawi kam toon kono mi yeehi toon kaw makko mi tawanimo toon ko woni a tawanimo toon Amadou nde ummoto ɗo nde wayni kam kene yaha galle ka mum sa tawanimo toon to Amadou wiye min dal kaw makko tawmi toon haalni kam fof no yaari kanko e Amadou noɓe mbaddi ha Amadou yeehi kono mi tawanimo toon ndeke Amadou ko wayni kam ko fo o wiyoma yaha galle kaw makko en o kay koko nayi petit poussin tan ne lowi appartement muɗum jooɗi toon Binta ko min kay mi najj komi najjo saabu Amadou so ala galle kam hol toon Amadou foti yaade allo ko Sumba kañum kay no mbaɗɗa aɗa selli mawɗum ne jam tan kay ba ɗon tampere mbaɗɗa e korka e cohlunomi ko numéro kaw mum Amadou mbaɗa joguino numéro o ni kono guila change umi téléphone tan aɗa andi téléphone aji numéro o yaadi hen e 79 walla 75 79 52 moƴƴi kay a jarama Seydi Ba kay ka moƴƴo merci assalamu aleykum kaw no mbaɗɗa mawɗum ne no mbaɗɗon e korka oɗon jarlo oɗon jaafode Allah waɗanen korka jaɓaka ko min Binta joom suudu Amadou joom suudu Amadou Diallo mbaɗa selli ko mawɗum kay jam tan kay mbeɗa namdoma Amadou aɗa wiyami no Amadou waɗi min kay min koye namdadema Amadou de kaw guila umme galle o ha hande wayni kam ene yaha galle ma guila nde mbayrumi yiide Amadou ala o artani ɗo de o daraki galle ma ala o artani de hande de woni balle tati mi yiyanimo mi nananimo mi andani ko woni dow mum ɗum waɗi mbimi yomi nodde kam mi ƴeewa an so tawi aɗa ɓurami hen gandal wadda jarama kay mi salmini galle
ha de balle tan inchallah mami atton a jarama kam hankadi ne laaɓi aɗa wala ala a furɗi kay goram ndeysan a jippim ay ala liggaki noon je liggay sase furɗi kay goram ala a furɗi kay liggotoɗɗa maçon foti mata foɗan eyyi ndeysan wallah liggey mus wona liggey mawɗo ala min kay aɗa wawi min ɗum ha ɗum maçon ay darlaf mbamen wala ɗon kalis addi e wimi ɗum maɗe konɗan ɗum kam ko yeeso ma nannan ɗum ndiya ko yeeso ma nannan wode jiɗo hannde a golli anani hannde a golli ay wona yi min kala ko mbaɗanmi yo leer yo laab ceer ay naati eyi wasde ay ɗiɗo wisuji ay ɗiɗo wisuji min waɗi heen pour sen dañi haaju pour wista ya eyi tirgol woni yawa on woynaka te jowodira heen toora heen oto so allah jaɓi jibam so allah jaɓi liggo tan ɓeyde journée o 2000 no fam wat 3000 walla 4000 ɓe joɓata de kam wax dëgg yàlla mene bar kay koko maayi tan nawtoya nder